Batirde Fulfulde tawaande ley Université Joseph Ki-Zerbo ɓe keɓi waɗde etu 11 lewru jeɗɗaɓuru hitaande 2026. Ko haɓɓude janndeeji ɗi ɓe keɓi, ɗi ɓe ceeɗno iɓe njanngina. Ndelle ley ɗi janndeeji ne mbaawi limtude sifta, fiirto, hiisa, taariiki, jannde e ko nanndi e ɗum. Ndelle fadde e ɗi golleeji puɗɗude Université Joseph Ki-Zerbo ɗon, mawɓe nde waldeere tawaama toon. Ten ɗum yo ko waɗan ɗum le gooto fuu tinnito, saba so a tinnitoke fuu tawan wanaa ko tiiɗi noon. Ndelle sooboɗon, saba so on heɓi ɗerewol ngon fuu on nafan. Ɗerewol ngon na woodi golleeji heewɗi. A yi'i ɓe so na wari na janngin ɗo fuu, so yo ɗerewol ngon jogi kam ɓoytu, ɗum on attestation. Faa hannde ɗin on uddita on dame goɗɗe. Caggal konngol hooreejo nde waldeere faa hannden du e mawɗo batirde Fulfulde, caggal ɗum golleeji ɗin fuɗɗi. Ndelle ɓe puɗɗiraana ko haɓɓodi an kay e sifta. Sifta on hoore haala muuɗum kam woni anndal heƴata. Cukalel jaabii wi'i, "Mi janngoyno, joonin le mi kootoowo, mi waawi jannde, mi heɓii anndal, anndal le heƴataa." Ndelle o etu gaɗɗo hannde ley Université Joseph Ki-Zerbo o fuɗɗaana illa yamnde 8, o wari o hanti yamnde 2 ñalooma. Ndelle ko mbaawɗen wiide o etu yo boowɗo waɗde ley hitaande fuu illa batirde Fulfulde heɓi udditi dambuɗe muuɗum ley hitaande 2018. Faa ɓe ngaɗa ayka ɓe ndaara salle ko ɓe ceeɗuno njannga ɗum salle woodi fuu ko paami e janndeeji moɓɓoy ɗi. Aya, ndelle batirde Fulfulde ginan yo wiide ni batirde Fulfulde yo waldeere e sukaaɓe jokolɓe wonɓe no njannga université, ɗum woni ɗo janngirde mawnde ɗo, e daraniiɓe e ɗemɗe men, e fina tawa. Ndelle batirde Fulfulde fuɗɗi du jannginde Fulfulde illa nde université on ontuno, ɗum woni illa lewru wiyeteendu octobre. Wala fuɗɗi no janngina Fulfulde, ɗum woni jannginde e binndi e haala Fulfulde. Ndelle etu hannden o, eta kana dow ko haɓɓodi e ko jannginano, ko min ceeɗuno miɗen janngina. Ndelle ley etu ɗon no woodi sifta no won ɗon, winndannde no won ɗon, celluka Fulfulde no won ɗon, taariki no won ɗon, kelmeeji e hiisa ɓii-leydiyankaaku. Etu o waɗaama faa hantake fuu, heɓuɓe fuu kokkete talkuru. Ɗum woni talkuru hollooru ke no mbaawi winndude, janngude e haalude Fulfulde. Boli Zeynabu o du yo gooto e seeɗuɓe no njannga hikka ko haɓɓodi an kay e batirde Fulfulde, kanko du o wari faa o filo ndu talkuru. Nde na tilsi. Jannde kam nafaa sabu na walla neɗɗo mooɓa sirri muuɗum. Mo janngay fuu wonay na ley niɓre. Jannde laatoke ko tilsi. Ngurdam meeɗen fuu yowi dow jannde. Sukaaɓe nanne lekkol, mawɓe du jannga jannde haalaaji fina tawa. Ndelle ɗi etuuji yo asaweere 25 lewru jeɗɗaɓuru ndu, nden ɗum yaltoyta, nden faamete moy e moy en keɓi ndu talkuru.